Bismillahi rahmani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi ta'ala ma akhadh, wa lahu ma a'ata, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Musidɓe tedduɓe, bandiraaɓe an julɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Enen dendagal ko Allahu on herani ɗen, ko ka makko ruttotoɗen. Ko Allahu on towuɗo on, ko Allah towuɗo on herani hunde kala nde o ƴettiti e me'en. Ko kanko herani hunde kala nde o okki en. Hunde kala hino happana lajal ka makko. Si hewti, ɓurtata, jasata. Haray ko e on bannge ɗon woni haray ko humpiti ɗon e hella ka alaji kumpitorɗi. Ɗum ko wano mediaji ɗin, ma réseaux sociaux ji ɗin. Haray ewol fatunde Baba Ambora. Baba en am min e miñiraɓe am ɓen. Haray ɗum ko Alpha Umaru Diallo. Geɗal Muhammadu Gando, lollirɓe Muhammadu Tubbu. Geɗal Mama Ibrahima. Geɗal Ceerno Muhammadu Gando, lollirɓe Ceerno Gando, jeyaɓe Musidal Badembaya Ɓuriya. Nden fatunde noon hawri ka labtani Mamu e tenere ñande 6 paran hitande 1438 fergo nulaɗo. Ɗum hawrodiri ñande 5 décembre hitande 2016 jibinande Annabi Isa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Musidɓe an tedduɓe, Allahu on dalani en ka Qur'ana makko, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Haray wallondire e ɗiggugol e kulol Allah. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi." Haray Allahu on hino e ballal jiyaɗo, wallugol jiyaɗo, fannama on jiyaɗo hino wallude.